Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar en garti hande e oɗo ñalawma aset jeenayi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji mon e ɗemgal Pulaar ɗon titre uji men ɓuuri mawnude ko toon to États-Unis ɗum noon ma en duttiti kadi woteji bannoɗi ñande joyi lewru novembre ƴeewenoɗo saaha joni holto kamɓe républicain e démocrate toɓe jarata laamade États-Unis ma habruji men international ma en jaa toon to Israël e toon to Ukraine ko ɗum woni titre uji meɗen ɓurde mawnude oɗo journal ma en jañu hen joni joni siftindon tan hannde ko aset jeenayi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ko musidɗo mon Amadou Touré haalata e moɗon. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar jaam hiira moon habruji meɗen no mbinoɗen e gardini men ni guiɗoɗen ko toon to États-Unis ko siftinde on tan ene wayni ko ñande joyi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi noon keɓirnoɗo habruji ni hono kanko Donald Trump ene wayni ko heeɓino victoire wonande hawde poursuɓede yo ardi to leydi États-Unis ɗum noon kadi ne wayno so tawi o ngol ɗo lawol kadi wonata ko wiyete ko kanko woni capanɗe nayyi e jeeɗiɗo président mo États-Unis ɗum noon kadi ko caggal nde wonno kadi kanko waɗa makko capannayyi e joyoɓe président ɗum noon kanko foɗidirana ko Kamala Harris kañum woni vice présidente mo États-Unis kañum ene hoore mum ene wayno ko candidat démocrate en mo ƴeftuno oɗo saaha joni ɗoɓe jarata ɗo ene wayno ko kanko Donald Trump o heeɓi ken wona 300 électeur goto hono kanko Kamala Harris o heeɓi 200 e nogas donc ene wayno ko fate en kanko Donald Trump oɗo saaha joni tumnade kadi habaruji gomriɗi toon to campagne makko o woni koye fottude e yimɓe ɓe ganduɗa walla conseiller uji makko pour ƴewde nomde hol wonoɓe laamu makko ɗum ko sakkiti ko ene wiyama o nomi wimo on hol gonnoɗo campagne makko manager on biyeteɗo Sisi Willis yo won kañum hoore mum chief staff ɗum noon woni ko mawɗo personnel makko toon to Maison Blanche mawɗo personnel to Maison Blanche noon ko position baɗɗo fayida par ce que ko neɗɗo potoyde président ñande fof gondude mum tout le temps kadi ko neɗɗo conseil o bajoto ɗum e kala gueɗe ɗe ganduɗa en no laamu mum yarata ko jiiɗa ɗum kanko Donald Trump ene wayno ko maw fottoye président Joe Biden toon to Maison Blanche ñande alarba garoɗo en tumnade kadi communiqué gomiɗo toon to Maison Blanche ko jiiɗa ɗum e ñande victoire nde ene wayno ko janggo muɗum hono kanko président Joe Biden ene wayno o haali yaltetele o waɗi communication mo baɗɗo juuɗe seeɗa pour deƴñinde haqqillaji américain ji ɓe woni siftinde ɗumen tan ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa jeeyaɗe démocratie ko alay saago wooda gañiɗo e kadi ene wayno ko campagne uji ɗi no mbaɗirno ni kulhuɗi seeɗa waɗino kadi haalluji mettuɗi kono ko wawi wonde foof ene wayno ɓe dañi gañiɗo hono kanko Donald Trump woni gañiɗo kanko président Joe Biden e nder konguɗi o haali o wi wonde ko o noddino hono campagne o noddino hono Donald Trump o yetti ɗum e pour gagnade wonde ko kañum suuɓa wonde ko leydi Amérique kañum suuɓi ɗum yo won président mo États-Unis kanko Kamala Harris kadi caggal muɗum ene wayno kadi ñande alarba nde kanko hoore makko kadi o ari fottude yimɓe supporteur uji makko toon to université goto gonɗo toon to Washington DC e wiide makko kadi wonde ko woteji no jaari ni wona noon ɓe jiɗirno wona noon kadi ene wayno ɓe ɗaminno kono ko wawi wonde foof hay sinno o faami wonde oɗo saaha joni ko kawaɗo o jaɓani wonde joƴƴinde sawru wonde koɓe continnoɓe e haare mabɓe nde ɓe goni nde oɗo saaha sibabude e wiide makko ko alay saago droit ji jaɓɓaɗi ɗi droit ji rewɓe surtout ko fate toppitade koye mumen ko fate cellal ko alay saago ɗum ɗon waɗe hunde nde ganduɗa en heftinade e nder États-Unis foof hande habruji men États-Unis ene wayno ko seppuji mbaɗi no feewi toon to Washington ɗum noon ko yesso compagnie mo mbiyata Heritage Foundation oɗon Heritage Foundation ene waɗni ko yimɓe conservateur uji goni toon e yimɓe kadi jeyanoɓe wiyaɓe wonde ko kañumen koyemumen ene jeeya waɗɓe programme walla deftere wiyetede projet 2025 oɗon projet ene wayno ko projet mo ganduɗa kanko Donald Trump o yaltini hen hoore makko kono noon ko ɓuuri hewde e laamu makko no jogori ko siforo hen kono laamu makko jogoro waade e surtout ene wonde ko kanko hoore makko mo yiɗi wonde ko neɗɗo mo ganduɗa en
kala militaire uji walla kala FBI walla kala juge uji koye makko dépandi donc konngol makko tan yahata leydi ko way wonde fof en wani ɓeɗon seppoɓe wonɓe toon ɓe en kono wiye ujunnaji ko ɓuuri hen hewde ko rewɓe ko kañumen ceppata ko pour wonde droit ji rewɓe jaɓɓaɗi ɗi alay saago respecté ɗum noon ko fati avortement ko fati kadi gueɗe ɗe ganduɗa en rewɓe walla rewɓe won fof ne kutoro ko fati pour wallude ɗumen jibinde ɗum noon ne wayno ko fama hen tan wonde ko ɓeɗo seppoɓe foof mbiyata koye men ko mbiyata koye men ko lewru mars seppoɓe lewru mars taw rewɓe ko jiiɗa ɗon hande habaruji meɗen to États-Unis hono kanko Elon Musk yiyama kadi toon to Florida ɗum noon ko ñande alhamis de on woni toon wonde Donald Trump haalde mum kadi e nder habaruji jaltuɗi kanko Donald Trump e kanko kadi Elon Musk ɓe mbawi jokkodirde e Vladimir Zelensky e ɗum noon par téléphone andaka taw datoji téléphone aji ɗi kono ko fama tan hono kanko Vladimir Zelensky o faami konnguɗi Donald Trump wonde ko kala balle gummoto noon États-Unis hawnaki kanko so ari e pouvoir ma ɗeɗon balle gusto ɗum noon e wayno ko e tugnade hande yimɓe sikkuɓe communication ko firti wonde ko kanko Donald Trump o yiɗi ko wonde ko haare nde darto ɗum noon e hawnaki haare nde no darton toon nde est ce que ko wallude kamɓe Ukraine heftude leydi mabɓe walla ko forsude hono Russie kañum hoore mum yalta leydi jananti ɗum noon ko e nder perte muɗum ɗum noon fof kadi ko tugnade kadi e konnguɗi so tawi kanko Donald Trump omo yiɗi addude holmo biyeteɗo Mark Pompey mennoɗo wonde secrétaire makko d'état ɗum noon ministre des affaires étrangères par ce que oɗon e nder konnguɗi muɗum wi ko alay saago guerre o darto e kadi ko alay saago russinaɓe jalta leydi jananti ɗum noon perde guerre o ɗum noon andaka holko woni haalluji holko kanko Donald Trump ko haalde hono kanko Vladimir Zelensky ko wawi wonde fof ene wayno kadi ɗum noon kadi e tugnade kadi habaruji gumriɗi toon CNN hono kanko Elon Musk ɓi ko debbo biyeteɗo Viviane ene wayno ko debbati goto kadi kañum hoore mum e donc e nder message mo welli toon to média social goto biyeteɗo Threads ɗum noon Threads kañum hoore mum ko média kañum hoore mum poɗodirowo e X mo Elon Musk jogui o wi wonde ko ene wayno ko oɗo sadio han kadi o faami wonde ko wawa wurde e nder États-Unis kanko oɗo suku debbo noon jarata joni ko duuɓi 20 ɗum noon ene wayno ko ɗiɗo duuɓi fof kanko hoore makko weldani e jinnaɗo o weldani e jinnaɗo ɗum noon ene wayno ko kanko oɗo suku debbo ko jeeya koye ɓiɓɓe 12 mo Elon Musk jogui no kanko e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e 21 kanko hoore makko taw onon saaha o yarno ko duuɓi 17 o haalino wadde demande pour wonde waylude inde makko sendude inde makko e inde bammakko caggal muɗum o wi surtout henna ko sibabunde bammakko oɗon saaha jokkodiral muɗum e parti républicain e surtout jokkodiral muɗum e kanko Donald Trump biyo wonde heftinani kala ko woni debbati gorkate e gueɗe baɗe noon ɗum noon o wawano continde wawde wallodirde jokkodirde bammakko ene wayno koɓe o haali kadi o wi bammakko ko neɗɗo anda ko waɗata ko neɗɗo kadi jawɗo segde ko neɗɗo kadi mo woƴakaɓe ko neɗɗo kadi ne wayno ko ɗo hasidi no wirini surtout ko ɓuuri musdemo ko oɗo dumum yiide bammakko hono Elon Musk support mo rokki hono Donald Trump e surtout kadi dole waɗi hende ɗum waɗi donc wiide wonde ko wawa wontude hankkadi e États-Unis kanko Viviane noon ene wayno ko wonno ko suku gorko tugnade kadi e halluji gummiɗi toon Elon Musk caggal nde neldi oɗon message toon to média social biyeteɗo Threads Elon Musk kañum hoore mum ene wayno ko wi wonde ko virus goto kañum hoore mum wari ɓiyum gorko ɗum noon ko noon ɗum woni Elon Musk ko haali ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko halluji ɗi belani hakkude makko siftinɗon tan ko kanko Elon Musk o ferimi ken wona $117 million pour wallude Donald Trump e campagne muɗum ene ɗamina kadi hawnaki Donald Trump kañum hoore mum ma wallumo gueɗe kewɗe surtout walludemo dañde contrat ji gouvernement contrat ji défense e surtout henne nder projet ji makko ɗi jogui ko fate satellite aji e gueɗe baɗe noon kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare donc hande ruttade États-Unis siftinde tan ko fati e Sénat hono kamɓe républicain ene wayno oɗo saha joni ko kamɓe ɓuuri kewendi ɓe keeɓi ken won capanɗe joyi e ɗiɗi jonde ɗum noon toon to Sénat ene tesira hen won jonde ɗe keeɓi hen ko wayno
donc ne jeeya hen hono kanko Sherrod Brown non ko sénateur gonno toon to Ohio en woni ko kamɓe républicain kefti oɗo saha joni ɗoɓe jara toon sene heddi tan nokkuji ɗiɗi ɗi ganduɗa ene mbatta haqqille oɗo saha joni toon to Arizona hono kanko Kari Lake en woni ko supporter Donald Trump no fewi ɗum noon ngol ɗo woni lawol makko tataɓol walla nayoɓol pour wonde candidat pour heptude toon place oɗo saha joni o yiiɗi ko heptude place démocrate mo waddata wiyete ko Ruben Kalego ene wayno ko résultat ji gasani taw kono noon ene wayno ko on ardimo toɓɓe seeɗa on yarata ko 49,6% kanko Kari ko yarata ko 48,3% ɗo saha joni ɓe jarata ko woteji toon limede mum yarata ko 83%. Toon to Pennsylvania hono kanko Bob Casey kanko kadi ko sénateur ɓoyɗo toon to Pennsylvania ene wayno ko o foɗodirta ko biyete Dave McCormick ene wayno ko supporter Trump Dave McCormick kañum ardimo kanko Bob Casey David McCormick jogui 49%, kanko Bob Casey jogui 48,4%. Woteji ene jara joni limore mum ko 98%. Donc weddi ko enen wayno ko pourtant ruttade résultat ji ono kamɓe républicain eɓe jogui joni 52 jonde sur temedere ɗum noon firti wonde koɓe kamɓe jogui majorité oɗo saha joni to banggue suudu représentant hande kamɓe républicain kamɓe ɓuuri hewde ko joga donc ene wayno ko to suudu représentant ji eɓe jogui déjà 213 ɗum noon siftini ɗon tan ko 217 woni neɗɗo jogoto pour jogade contrôle suudu représentant ji démocrate en jogui tan ko 200 yimɓe nayo kamin jogui 217 donc won nokkuji hande keddiɗi woteji mumen enen jaaha gasani taw en jeeya ɗiɗon nokkuji toon to Californie hono kanko Derek Trent ko hakkude makko e Michel biyeteɗo Steele ene woni Michel Steele ɓuuri mon kewende taw pour le moment yara ko 51,5%, kanko yara 48,5%. Limore toon to kali limore mabɓe yarata ko 73%, ɓe gasanan taw limde woteji mabɓe. Toon to Colorado aussi ne wayno ko démocrate kañum ɓuura toon ono kanko biyeteɗo Yadira Caraveo o foɗodirta koye Gabe Evans on kadi ko républicain. Gabe Evans kañum ɓuurimo seeɗa 48,9 48,3 kamɓe ne woteji mabɓe jarata ko en heddi taw 92% ɓe jarata woteji mabɓe. Toon kadi to Maine kadi ene wayno woteji kadi gasani taw ɓe jarata ko 99% hono kanko démocrate biyeteɗo Jared Golden ɗaminama o heeb o yara ko 50,2% contre 49,7%, donc o foɗɗindanno ko yimɓe ɗiɗi woɗɓe. Donc pour le moment ko ɗum hedde woteji ko fate suudu représentant ji donc siftini ɗon tan ko kamɓe républicain ji kamɓe jogui oɗo saha joni présidence kamɓe jogui sénat. Donc jiiɗa e ɗum ɗon hande ko fate woteji ene wayno oɗo saha joni fuɗɗima campagne ɗum noon ƴewde holto fotiji goni donc yimɓe fellodirde pour wiide wonde ko kaari waɗi walla ko kaari waɗi ko fama hen tan e tugnade kadi jaydiyankoɓe hewɓe ko alata bon d' abord ko kanko président Joe Biden ko kanko woni caɗele ɗeɗo woteji foof ɗeɗo woteji surtout en ko sibabude goho koɓe mbi wonde ko salade mo kanko hoore makko yaltude wonde candidat ɗum ne jeeya hen ene wayno ko Kamala Harris e wiide mabɓe ko balɗe temedere tan waɗi campagne ɗiɗiɓel guel ko won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en kanko Biden ɗe felete walla yimɓe saliɓe wotande Kamala Harris ni ko sibabude gueɗe ɗe ganduɗa en ko fate en support makko to Israël gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe immigration e gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe inflation ɗum ɗo foof ene wayno ko Kamala ko ala ko wawi hen kañum wona vice président kono alay saago ko kañum wiyete wonde ko tawde jeeyano koye laamu makko wonde alay saago fellode nde fata e muɗum ɗum ɗon ko yeeru tan ene wayno ko kala sénateur uji walla représentant ji démocrate en gañiɓe public place uji mumen ko yimɓe woppuɓe ko yimɓe saliɓe kañum ko yimɓe ɓadodirde inde muɗum e kanko président Joe Biden. Donc tataɓel ngel ne wawi wonde kadi gueɗe ɗe ganduɗa ono kanko Kamala Harris sibabude o anda o ɓoyani yimɓe américain ji ko ɓuuri hewde américain ji gandamo kadi ene wayno ko temps mo fuɗɗi wadde campagne o ha nde élection ngaji mbaɗɗi ko temps dabbo ɗum ɗo foof ko gueɗe hawnaki ma won tataɓel ngel kadi koɓe kalata hen ene wayno ko hawnaki ko wayno surtout espagnol uji walla ko wayno yimɓe woɗɓe hawnaki noir américain ji
hutortoɓe wonde gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ɗo haalata ko wayno masculinité wiide wonde ko gorko tan wawi ardade e États-Unis ɗum ɗo fof ne wawi wonde ko wonnen wotoɓe jogade ɗumen hawnaki tumde wonde ko debbo wawa ardade leydi États-Unis ɗum noon hawnaki ko leydi ndi parani taw pour debbo ardo ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa kalte ɗo saha joni nayiɓel ngel kadi e nder ko haalate oɗo saha joni hono yimɓe wiyeteɗe Gen Z ɗum noon ko sukaɓe ganduɗa wonɓe collège oɗo saha joni wonɓe université walla wotoɓe pour la première fois ko ɓuuri hewde men kadi mbaɗi erreur aji no fewi no gotirta ni won hen meeɗani wodde par ce que ganda no signirte won hen kadi ganda gueɗe ɗe holno joguima caɗele e remplissde woteji men ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hawnaki e gueɗe kewɗe goɗɗe ma jalto hen pour ko fati holko woni sababu kamɓe démocrate en ɓe perdi ɗiɗo élection ngaji. kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international daɓɓi tan en wayno ko siftinde on tan ko Israël guila hiccenko hono kanko Benjamin Netanyahu e seeki hono gardinoɗo défense toon to e Israël hono kanko biyete Galan ene wayno ko oɗon yola kañum woni jokkodirnoɗo hakkude makko kanko Israël kanko administration makko kanko président Joe Biden kanko kadi ko neɗɗo mo ganduɗa jinnoɗo hare nde darto sibabu surtout yenna yimɓe mabɓe nangaɓe toon guila ñande 7 octobre nde taw wiyeteɓe ko Hamas ha hande hawnaki tan en jogui ɗumen tawi gartire kono noon wayno ko caggal nde résultat ji mbaɗi nde andaka noon taw pour le moment tugnade ha hande CNN est ce que kanko Benjamin Netanyahu sekiri on ko sibabude hankkadi omo andi Biden ala e makko poids tawde perdi Donald Trump ma wallum ko yiɗi wadde foof walla est ce que won caɗele gonnoɗe hakkude mabɓe ɗum noon caɗele ɗe kadi ɓooyi haalede donc way wonma hono kanko Benjamin Netanyahu e nder kadi holko woni sababu o seeki oɗo ɗum noon en haale toon e nder médiaji ko kala toon to Israël wonde ko hawnaki won document ji ɗi ganduɗa ko secret jaltinaɗi mo takki hawnaki Golan kañum woori ne wawi taw ɗiɗon yaltini document ji ɗiɗon document ji wani ko document ji pewnaɗi taw wona gonga pour hollude public funtude public wiide wonde ko Hamas toujours koko saloto gueɗe kalteɗe pour ko fate cessez-le-feu toon to Gaza ɗum ɗon ene wayno ko ɗum ɗon kono ene wayno kono noon ko wawi kono noon e nder konngudi makko kanko Benjamin Netanyahu wi wonde ko ne wayno ko hoolare natti wonde hakkude makko e Yoav Gallant ko wawi wonde fof e ñande aljuma nde hono kamɓe Knesset ɓe mbawi wodde pour artirde hono oɗo biyeteɗo Katz yo won ministre piiɗi ko fate défense hono Katz noon kañum hoore mum liggottono koye makko kanko Yoav Gallant ene wayno nder konngudi Katz ɗi ƴefti wi wonde komo continue liggey no bawɗo wonde foof pour wawde hokkude IDF ɗum noon ko défense mabɓe kamɓe Israël doole ɗi ganduɗa wawde huccande kala gueɗe ɗi yiiɗi huccande pour dandude leydi Israël e nder konngudi makko kadi o haali wi wonde ko o Galan ko sehil makko ma continue wonde sehil makko kadi o wi par ce que ene wayno kamɓe ɗiɗi fof ɓe gonɗini ko gueɗe nafoje Israël kanko noon Galan en o tawaka cérémonie kono wi wonde ko ene wayno wonde muuso mawɗo o wi jaltugol makko oɗo liggey ko muuso mawɗo wonandemo sibabude pittali kewɗi mayɗi hen e kadi ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa waɗaka taw o dañani yo waɗe taw hadde makko yaltude ɗum noon ko artirde yimɓe nangaɓe toon to taw ko Hamas nangi ɗumen hakkude France e Israël ene wayno kadi tension nene ummo toon ɗum noon ko caggal nde kamɓe Israël naɓe kadi ɓe nangi ñande alhamis nde gendarmerie ji ɗiɗi wonnoɓe toon taw ɓeɗon gendarmerie gonduno koye kanko biyeteɗo Jean Noël Barrot ministre français toppiti ko fati affaires étrangères gonno toon to Jérusalem ɗum noon ne wayno France oɗo saha joni e kamɓe Israël haalakade kadi nene ɓeydo mettude siftinde on tan ko kamɓe kanko Benjamin Netanyahu e kanko Emmanuel Macron ɓe gostodiri no haalluji ɗi kewɗi ɗi beelani ko sakkiti ko en surtout yennete kamɓe Emmanuel Macron nde ɓe continue ɓe condamna Israël surtout attaque uji muɗum toon to Gaza e kadi gueɗe ɗe ganduɗa ɗo waɗata toon surtout contre Nations Unies e gueɗe ko way noon ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni ɓuuri nde kadi nene ɓeydo mawnude caggal nde kamɓe Israël naɓe ɓe nangi ɗiɗo gendarmerie ji haysen nde ɓe goppi ɗum wiide mabɓe kamɓe Israël ɗum ɗon ko erreur ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko tugnade e radio France ko haali ɗiɗo gendarmerie ji gonno toon kadi koye wondude oɗo ministre kono kadi garino toon to nokku kamɓe juif ɓe juulata toon to Jérusalem ɗum noon ko ñande alhamis 7 lewru novembre hitande ujunnaje ɗinno gasne andi ko fate guerre gonɗo toon to Gaza hono kanko émirat Qatar ene wayno e nder konngudi gummiɗi toon to donc e nder konngudi gummiɗi ko kanko biyeteɗo Mohamed bin Abdourahmane Al Thani kanko woni premier ministre kanko woni kadi ministre des affaires étrangères mo
Qatar o wonde ko en wayno ko Qatar en wayno hankadi dertini kala walla kala peeje ɗe doganno pour hawritinde walla pour wallude kamɓe Israël e Hamas dartinde haareji maɓɓe toon to Gaza e wiide maɓɓe kamɓe Qatar en wayno ko banggueji ɗiɗi fof banggue Israël e banggue Hamas yimɓe neldotoɓe pour yo kalde ko fati en jaam no dañira toon wonde ko yimɓe yiɗɓe jaam daña ko wawi wonde fof e nder wiide maɓɓe kadi mi wi wonde ko bureau gonɗo toon to Doha hono bureau mo ganduɗa Hamas bureau muɗum politique gonɗo toon to Doha ene wayno oɗo saha ene wayno hankkadi fotani wonde toon ɓe kalan noon est ce que bureau ma uddi ko wawi walla udditaki habruji men international cakki tortoɗen ko toon to Ukraine e tungna kadi konguɗi ko kanko Vladimir Zelensky ɗi o ƴefti o wi wonde ko militaire uji maɓɓe kamɓe Ukraine naɓe surtout wonnoɓe toon to région biyeteɗo Kursk ɗum noon ko région moɓe kamɓe ɓe nanno toon to nder leydi Russie ene wayno ɗiɗon militaire ɗeɗo balɗe fof goni koye habde militaire uji jeeyaɓe toon to Corée du Nord ɓe Russie addi ɗum e leydi maɓɓe tugnade haalduji ma koko haali kanko Zelensky o wi wonde ken wona 11 ujunere militaire jeeyaɗo toon to Corée du Nord ene wayno gaddama toon to oɗon région kadi ko ma won ɗiɗo lebbi tati fof ene wayno ko kamɓe okkiɓe ɗum noon ko région gonɗo e nder leydi Russie donc ɗum noon kadi adi ko caggal nde kadi kamɓe Ukraine naɓe kadi ɓe mbiya wonde ɓe neldi drone ɗum ɗo fof nan ari ko caggal nde kamɓe Ukraine kadi wiya ɓe neldi nder vidéo jaltuɓe ɓe neldi wayno ɓe bombardi usine goto chimique gonɗo toon to banggue hirnangue wuuro wiyetego Tula ɗum noon ko jamma aljuma hanki ha e subaka hande ɗum noon tugnade kadi e habaruji goni toon ɓe mbi wonde ko kamɓe Ukraine naɓe mbawi neldude ken wona sapotede drone e kadi ene wayno tugnade kadi hande habaruji gomiɗi toon to kamɓe service maɓe secret hono SBU oɗo usine woni ko ken wona 200 kilo hakkude muɗum e Moscou banggue worgo Moscou ɗum noon ne wayno ko oɗo sadio hono kanko Zelensky kadi wi wonde ko holno Vladimir Putin yiiɗi haaldirde maɓɓe kamɓe Ukraine naɓe pour ko fati jaam dañira tawni adda yimɓe soldateɓe Corée du Nord tawne mbawa wallude ɗum ko fati e guerre mo woni contre Ukraine o bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hande e oɗo ñalawma aset 9 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi yen mbaali jaam ha jankaro jarama.